Assalamualaikum warahmatullah. Bon, kantilan ko wala peinture wonde yimɓe ful nawɓe ɗemgalam walla wonɓe ɗum gille fulɓe ha e nanoɓe ɗemgal pulaar e pamirta en mbawa ɗemgal gongal saka paminen kono kam kala no ɗemgal men ngal en wawi famdude ɗum hade jiɗen ko wadde ko wiyete ko peinture saɗa waɗa peinture noon ko waɗi ko foof yahata ko papier ɗum ɗo wiyete ko papier disable oɗo nangata bon wona e papier yawa ɗum ɗo laaɓi ko mbiyata ko couteau taw yawa pitirɗi ma moƴƴiɗ yawa boros ko nder pinceau ƴeewa siwi toxine bo mbaɗɗa menace peinture o ƴeewa boros mawɗo woni hulɗo ɗo ɗat hulɗo ƴeewa bon so tawi ɗum fuɗɗo peinture saɗa fuɗɗo waɗi ko yawata ko wiyete couteau hen so tawi ɓoɗo Musa wani ko da fa haka ne ina da kafi wannan bala papier para bi hakas rawani hakas ni sio mo o sio peinture ni olo tohos purpuro wala tasmi Allah ba ko wonta Allah peinture na defto ina suñu wala ngasi ligue dans voilà Olha, quando sua